bandiraɓe monen mon kala min calmini on min juuri mon min ñagani mon Allah moƴƴere son ji oɗo environnement mon gandu en mbayli jaɓɓal nde ɗo ladde ene wayli e ladde gowɗon yiide min nde hande eɗen mbawi wiide koye diwan Casamance gonɗen eɗen mbawi wiide koye diwan Kolda gonɗen koye wuuro ene wiye Sinthiane Koundara. Winndere-tv nena e nokkuji ɓurɗi woɗɗude e nder leydi ndi gam ƴewde ɓiɓɓe leydi ndi no gurdi. Oɗo voyage pattam lamo caggal ummade wuuro ene wiye jalciwel Boubou Gueladio ko rewde wuuro Sogui rewa Hamadi Hunare ko noon tigui rewira Bakel ko noon e Saare Ceerno ko noon kadi rewira Bala ko noon rewira e Boyguel Bamba femde Tamba ha Allah lamɗo addi men ɗo henna hande e Sinthiane Koundara. Waddi eɗen mbawi wiide caggal men en jahat toon woni toon ko Diawɓe ko ɗon ndeweten payen Kolda ɗon ndeweten payen Sédhiou. Bandiraɓe gollo lappol pattam lamol avec Winndere-tv wondi koye Aliou Dembourou Lella e tourne makko pattam lamo tourne pattam lamo oɗon gandi caggal wonde honorable député à l'Assemblée nationale kanko woni président convergence des éleveurs fedde nde ganduɗa dari ko lan e dendagal bandiraɓe aynaɓe yo jiito koye munen e mbawde kuptidin ndi e kala ko jojji e aynaɓe kala ko woni ɗum ɗo woni sohlaji mabɓe to banggue ndiyam to banggue laabi to banggue nokkuji cafroɗe banggue jawɗele mabɓe to banggue kadi laabi mawɗi walla ladde yanje woppe beele aynaɓe so tawi e pini ene keɓa ɗo gayni e jawɗele munen ko hono noon ko wayno rippasuji e gueɗeji goɗɗi e volde bétail o tourne noon ko tourne pattam lamo waddi eɗen mbawi wiide aynaɓe yo mbattu hakkillaji munen e nde ɗo fedde witede convergence e gardogol Aliou Dembourou Lella Sambayang. Eɗen kewi wiide kala ɗo bandiraɗo wawi wonde e leydi ndi kala ko o wawi jogade e casquette fof mo wawi jogade koye nder leydi ndi o jeeya kala ko jojji e wonɓe guure tappamaji ɗe ene jojji kanko no heeɓa ɗum mboɗo sikki on jii oɗo tawi leydi soko tawi laabi newima e yaaha ngara ɗum eɗen mbawi wiide ma leydi ndi mbaɗa ɓamto so tawi leydi wawi jogade hunde foof jaaha ngara newnaki e muɗum ene wawi e yimɓe so jiiɗi ɓamtora o sukaɓe onon oɗo mbawi rewɗo de ara yante télé ara yante ga ara yante ɗo gare gara yante ɗo voilà gara yante ɗo no mbiyata ɗon gare yante ɗo an ko Maymouna oto Maymouna woni an woni Maymouna an woni Koume an no mbiyeɗa ay setou anen mbiyeɗa grand Mamadou Sanu anani Ramtoulaye aɗa waɗi donnude weelo Ramtoulaye papa meeɗa waɗade weelo meeɗa waɗade weelo ndare mboɗo waɗɗo weelo voilà mboɗo waɗɗo weelo bon gayenna kay mataw ko saretaji ɓurɗon wawde yarude walla ko weeloji walla ko pucci jaara toon gayna soɗo jaa an armi weeloji hol mon ceeɗo ɗo weelo Ramtoulaye aɗa wawi min de mbawa weelo no weelo mbawa weelo mbawa weelo de Ramtoulaye mbawa weelo de ene haale toon faga darega avec Winndere-tv avec Winndere-tv wow leerno de hande hay hunde ala ko waddi on onon sukaɓe sowona janggon ha tiiɗa toppirɗon jangde moɗon son mawni mbawon wonde ministére uji mbawon wonde député ji mbawon wonde kala guitton nokkuji ɗi e situation te hande hay ɗum hande koye moɗo ɗum fawi ha mbaɗɗo oɗon ceeli ɗo woni Sinthiane Koundara on janggoyata mboɗo sikki bandiraɓe on jii image o hande ne sens jiiɗen ɗo en mana ko élevage goni koye janggoyde hande hay hunde ala ko waɗɗi on sowona janggon mbatton hakkillaji e jangde moon ɓamton leydi ndi wonno ɗo ko Léopold Sédar Senghor après Abdou Diouf après Abdoulaye Wade hande ko Macky Sall
ala kulli halin il faut goɗɗo ara goto e moon ene wawi wonde président goto e moon ne wawi wonde présidente goto e moon ne wawi wonde député ene wawi wonde ministre donc il suffit que goto e moɗon daro tiiɗa watta hakkille ko watte ko ene wawi wonde kala e nder aduna Allah o dans le monde kala ɗo jiiɗa gonɗo président immi ko village ala président mo jiyata tawa man ummi ko capital donc e nder Afrique kam ko ɓuuri ko hewde wadde oɗon jogui possibilité wawde wonde président ji wawde wonde député ji wawde ministre uji et d' autres choses voilà onon joni ko holko jiɗɗon yo Macky Sall wallu on goto mon yo haal kaale jiɗɗon onon ko fa moƴƴo non ko jiɗɗa Macky Sall waɗe diwane voilà en beltima no fewi vraiment les enfants tinnuɗe jangde moon anani babiraɓe men ko remoɓe ko aynaɓe ko awoɓe ay président Macky Sall président Abdoulaye Wade président Macky Sall président Abdoulaye Wade bamum ko demowo aɗa faami président Senghor bamum ko demowo Abdou Diouf ko noon wadde tinnuɗe ɗo mone moon fof sono wawi wonde président il faut mbaɗon courage il faut tinnuɗon ɗum woni avenir nokku o Aliou Dembourou Lella honorable député Aliou Dembourou Lella o suka ko ɗo jeeya wuro mo gon wiyete Kandabi o jeeya ko Kandabi ɓe mbiyeɗa Mouhamed Ba Bapoulo min gondi koye honorable député Aliou Dembourou Lella Sow kanko woni président de convergence fedde mawde fedde nde ganduɗa ko fedde e ɓamtore leydi Sénégal fedde aynaɓe beele aynaɓe yo keɓ gueɗel mumen ha timma e nder leydi ndi gaynako fof noon bawɗo wonde e dow leydi ndi an ka suka koye e nokku he jeeɗa hande sa haaldanno e makko onon ko cohluɗon onon sukaɓe beele oɗon mbawa jangde mon ne wawa ɓeydade ko cohluɗon e jawɗele moɗon huccite makko kanko honorable député Aliou Dembourou Lella Sow kala inchallahu rabbi maɗum yettomo joni ɗo e 10 heures min cohli ko wallitagalmi men e sukaɓe non sukaɓe holko jiɗɗon wallede walla men courage namen janggira ko holɗum cohluɗon joni holko cohluɗon beele oɗon mbawa janggude holɗum exactement fof to cohluɗon akamade a sohli weelo walla min sohli weelo e onon e haal tan ko cohluɗon kalnamo kanko e président Macky Sall ñande fof joɗoto Macky Sall wiya ko yo yaw ƴeewa ko woni e leydi ndi ko leydi ndi sohli donc sa haala directement joni heeɓa ɗum minen gonɗino somi yeehi jonkoto makko mi payɗo weelo e sakosaji pour onon sukaɓe e kayeji e kayeji est ce que école aji ɗi ɗo moƴƴi école aji ɗi no manque est ce que no waɗi courant ala courant et attention ko yiyande mayde ko renaki Sénégal fof waɗata courant par ce que président Macky Sall ko projet gonɗo ƴettade wadde e nokkuji ɗi pop kala ɗo wuuro wawi wonde waɗe courant inchallah ɗum ene wawi gasde e to banggue ndiyam o ngala caɗele ndiyam wona ndiyam caɗele mum no woodi oni caɗele ndiyam holgo ɗum ana cohluɗa yo Macky Sall wallu les lions ko cohluɗa yo Macky Sall halno dis-moi ko cohluɗa yo Macky Sall wallu e argay mademoiselle haalno ko cohluɗa yo Mayram Faysal wallu Mayram Faysal an haalde Mayram Faysal yo Mayram Faysal aɓe jii ha ko cohluɗon jom kalta on dañi occasion de Mayram Faysal heɓat ɗum ɗo kalnoma ko jiɗɗon onon rewɓe onon sukaɓe rewɓe min sukaɓe rewɓe en komin sohli komin wallitami ha mi heeɓa courage nomin jangguirde onon jiɗɗon ko yon balla ha keɓa no jangguiri ɗon holko manque holko manque ɗum manque courant ala ngala courant e hol goɗɗo ɗum ala weloji ngala weloji onon ko weloji dognoton ɗo quoi sakuji kadi no manque sakuji kadi no manque quoi kayeji fof no manque joni sa huccitno Aliou Dembourou Lella honorable député Aliou Dembourou Lella kanko hoore makko tan joni honɗum wowlantamo holɗum wiyatamo oɗon sohli Aliou Dembourou Lella himo ɗo ko saare nde minen arde ni yayi joni ka makko honɗum wowlata wiyatama garay ɗum noon mi weltima courage jangge kala ko Macky Sall fewni so yeehi onon son ngari jokkon ɗon onon ne mbaɗon goɗɗum saabu laamu woni hen ko noon ok on beltima voilà bandiraɓe on jiwoɗo camion Allah ko moƴƴo
Allah moƴƴo mais c'est lui-même kanko waɗi exprès par que sukaɓe ne daari yimɓe ne daari ko wiyete caay sayagal ko ɓayatan kono leydi en calmini bandiraɓe kala tourné o inchallah ne jokki ciao peace and love ha lawol gongol